ay mbiyerem ko mamadou sylla ay artiste comédien jeyado juude jeyado e troupe felibe ay zoe film cadeele en wiye hen kadi sylla sahay o yida hakkuni men sahay gar wayr hom no natta do ni mais ça va venir ma ar min gam jol ko antan musi musi ran njalten senegal payen gam ngurien ton yidde men ala wiida serde be yumma ay non mi da serde be yumma min ko nyagoto ma tan ka tinno no gile hanki ha hande jukkotan an duga dal mada ni so juri mum wi nenan ko fotani widemo walla wada ko fotan wa tawde haade yam yetta don non birno den gite mabbe bon role mo jogi men ko soko zone gordude yumum e bamum e miyum gork donc ko afo galle e mo yumum aussi fawi jungo mum kadi mo yumum wadare veye de trop yido ndiri non e suka debbo gor yimirado non wadi en opposé donc hakkunde wadde raisonner yimirado e arte de yimirado ala raison e chalade yimirado koy odon chadele gonme dal e mo sikki mujibu sedo ko yo wat impact woni yo wot ko addani rendo ngo yo wot ko wayle rendo ngo yo wot ko beydan yimbe be sabu eden gandi aduno on heewi cadeele surtout societe men on heewi cadeele cadeele bundi heewi yeda non cadeele gonde der fami hakune jinnaado e bibbe mum wala hakune bibbe yimbe wala hakune hoddi wala hakune jom galle e jom suudu kadi en jiidum e serio eden yi kadi aussi heewbe no nguro dum ariya galle tawa babirado nanen tawa babirado way hono photo ini kadi en ji babam e filmo aussi way hono photo ini kala ken wadé décidé ko nenam tan wada décidé donc yumirado en jogi emprise no fewi e gallo surtout non e ji e babirado eden jaakuri tan gad aussi ma kala baado non e dans la vraie vie yo wadé hen jette hen tire hen leçon ganda aussi gorko ma ko gorko ma bien vrai ko ada fori fawde jonguma e bibbe ma mais a forani fawde jonguma aussi e jom galde ma kadi en ji hen cadele kewde surtout aussi conflit de génération en ji min en tant que afo no mbami ne haade ni e no mbami tottude jinnabam fodde ni miñam won e tawno ko génération joni o tottani be dum don kadi wiere ko ton kodde bewdo kongo non woni kodde bewdo kodde non so bewi wondera he jinnaado wondera hay gor o ji miñam o kanyum no welda haadere jinnabe ko wela wada dum ne kadi aussi ko par rapport e jinnabe ne be nehir o yini en way taw en seti ne be o gani dum no woni conflit de génération e re ndiafri aussi ma wad effet e société parce que sa yebi ma wi a tawde o do mi nehiri biyam ko di dum do jibintabi por sen fa yo mi nehmu needi mojjiri ngam aussi jango jam samara halde mo ko wawa wadde mi respect bon era ngo surtout wadde abonné e téléfoot yebe continue wadde abonné yebe jeb sirio be mbada dum booster be mbada abonné mbada partager be mbada commenter et puis sen youtube ko dum tan na wato dum ko wana dum ko aussi so tawi won jogiro aussi to way wadde participer par rapport e sponsor wala partenariat wala 12 de yim kanyim no aussi en bisma hen no fe parce be ngi sirio ko wada hen ko fof ko moyen ji to ko sen débrouiller mais be tottama ken wada be satisfaire kammino aussi fo wabe wadden hunde ha affaire o buro do en yo mbade hen inshallah rabbi ko heewi nana ara dum ko seeda par rapport e ko fellibe fori wadde ko seeda par rapport e projet telefoot.